أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم كما جمعناه اليوم في هذه الدنيا، نسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جولي إن لا دمك صلى الله عليه وسلم en ñaganima dendagal julɗo kala ɗo woni yo Allah moƴƴan ɗum, yo Allah waɗanen jaam, waɗanen en suturo aduna e lahara. en calminimoɓe dental ngal hono Sar Abdoullahi Sar, Ghali Abouba, Saïdou Abouba, ɓinguel bamen Ibrahima Sambasi, joom juɓɓuɗi dental woni Aboubacry Ba. en calmini Amadou Gatamare Ba, en calmini dendagal bani men debbo ma ene tawe e ngol ɗo ɓoggol. ko wona ɗum ko Allah artiri ene moƴƴere muɗum addande en yewtere meɗen annabaɓe e kala ñalgu aset garɗo. eɗen goni e 27 lewru novembre ɗo e leydi Paris, ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Khalid Abdoulaye Sy. ɗum noon eɗen puɗɗo yewtere meɗen to masiŋaji to ko Saïdou Abouba, ɗo yeeso haalirde ɗo ko musidɗo moon Khalid Abdoulaye Sy, yidde jokkande en yewtere annabi Yusufu nde won noon ko hen gonnoɗen. alhamdulillah, en kaalino gila hakkude bammum annabi Yusuf e jinnaɓe muɗum ha yalti, ha yeehi, ha waɗi galle caggal gaynaka, ha Allah waɗi jibini ko jibini ko, eɓe jibdini ɗum ɓe rewɓe nayo ɓe, ha yetti to annabi Yusuf jibinaɗo, ha yetti ɗo fuɗɗi mawnude seeɗe, ha yetti to mawnira makko ɗaɓɓimo yoɓe jaadu ladde. ko ɗo woni to jarannoɗen, ko ɗo jiɗɗen jokkirde hande yewtere meɗen inchallah. woɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi baɗa audhu billahi min alcheytani irrajim: falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati ljub. kamɓe mawniraɓe annabi Yusuf ɓe ɗaɓɓi yadude annabi Yusuf babiraɗo o salima ha juuti, kono noon ɓe mbawtima babiraɗo o ngam ɓe noddi en ɗam hakkude mabɓe. sa yiyaka janggo so en ɗam taaƴi hakkude amen e makko, paama ko an haqqi o ko an fawi, kanko annabi Yaquba o felliti ɗaccude ɓe jaada e annabi Yusuf. kamɓe mawniraɓe ɓe pelliti ɓe jaadi e annabi Yusuf, woni Rawbin e Yahuda e Lawi e Shamun e Zabulun e Yashakir e Dan e Naftali e Jad e Ashir e Yusuf. ko ɓeɗo goni yaadunoɓe ladde, kamɓe ɓeɗo jaadi e annabi Yusuf. Allah waɗi noon jomiraɗo wi nde ɓe jalti eɓe jaada e annabi Yusuf, ɓe pelliti wedduyademo e woydu he. hakkude nde ɓe jalti wuuro mabɓe ɓe mbaynodire babiraɗo o, ɓe jaade Yusuf, e nde Yusuf yiitudoyu e babiraɗo o ko lombi ɗon ko wiyama ko duuɓi 40. hakkude annabi Yusuf yaltude to bammumɗo e yiitidoydemo e bam makko wiyama ko duuɓi 40, wiyama ala ko duuɓi 80.
kono ko ɓurɗen nangude ko duuɓi capanɗe nayyi ɗi wiyama ni ko ɓuri ɗum famɗude wiyama ko duuɓi nogas pawɗi kono ne jentila ene nanno to duuɓi capanɗe nayyi ɗo ɓe jeehi kono noon duuɓi ɗiɗo foof ko ɓe ceerti Yusuf e bammum Yaquba ko Yaquba jibinimo nde ɓe ceerti kanko annabi Yusuf hakkude makko e bam makko wiyama ko duuɓi capanɗe nayyi e raɓɓiɗinade kono noon hay ñalawma gooto gongol annabi Yaquba meeɗani fajjude kala subaka mofini kanko annabi Yaquba ko e bojji o woni ɗo gongol rewata so tawi neɗɗo ene woya walla woyani ɗo gongol rewata ɗo meeɗani fajjude fodde duuɓi capanɗe nayyi ha Allah waɗi o yiitidi annabi Yusuf kanko annabi Yaquba ko tampi no feewi alhamdulillah ɓe nayimo kanko annabi Yusuf nde ɓe jalti wuuro ngo tan aɓe payi ladde ɓe puɗɗi fiidemo ɓe puɗɗi fiidemo ɓe puɗɗi leftudemo lefte muusɗe hatta kaadu yaqatuluna ha ɓe ɗeɓi wardemo kadi ɓe pellitino wardemo ɗo ɓe goni e fiidemo ɗo saabu hunuko fuusi ɓanndu ndu fuɗɗima ɓudde hankkadin oya fettamo oya fiyamo ngallo oya fiyamo womere e hello hankkadi o lombi tan ko hakkude mabɓe ɓe mbaɗamo ko français wiyata ko passe passe jaɓanammo aɓe piyamo tan o ne fiyamo o faye ga onne kadi gomsomo o faye ga onne kadi hankkadi ko hakkude mabɓe tan o lombi sakket ɓe jagguimo ɓe gone e weddademo ha ɓe jaltini labɓe ne yidde yuudemo ɓe mbaramo gotol hankkadin fasara yasihi o yastaghisu o natani kankone o woni e wullude omo famno ndeysan kadi omo nodda enɗam hakkude meɗen e mawniraɓe ɗam ko ni mbatton kam mi andano ko ɗum ɗo woni ko muyɗon hankkadin goram omo haala konnguɗi jurminiɗi ndeysan ɓe tampinimo tampere ko Allah tan andi on saaha noon mawɗo mabɓe o wiyama ko Yahuda wiyama ala ko rawbin nde wonno ko rawbin woni mawɗo o on wimo o heɓɓiti o wiɓe eyi he gare gay ama ahadtumuni ala Allah taɓatulu beele on gadudirani e yam wonde on mbaratamo en gadudirani ɗum wonde on mbaratamo gare gay mbaɗen ko mbinoɗen rimɓe so kaldi hunde yo mbat wona ɗum ɗo kaldunɗen dartine ko mbatton ko wona ɗum ɗo kaldunɗen dartine ɓe dartini ɓe pelliti nawdemo to woyndu to ɓe beddomo en mbi hakkude woyndu o weddandu e galle bam makko ɗo yaltinaɗo wiyama ko farsahuji tati sen kaali banggue kilométre ko kilométre uji 9 ɓe gaddimo e tondu woyndu he ɓe jurtinimo hen e yidde weddademo e tondu woyndu he woodi fa taallaga bi shafiriha o nanti e toni woyndu he kanko annabi Yusuf nde wonno ɓe jiiɗi ko weddademo nder ɗo nanti e toŋi heɗo woodi nanguɓe juuɗe ɗe ndeke ɓe jejjiti ɓortude wutte o ɓe mbi ɓorten wutte o sen ɓortimo mbaɗoyen hen ƴiƴam nawanen baba mbiyen ko boyi songimo ɗo nanti e toni woyndu heɗo ko ɗon ɓe ɓorti wutte o waɗi rawi o wi wa nasau qamisahu liyatalahuhu biddami ɓe ɓorti wutte makko gam haɓe mbawa moddinoyde hen ƴiƴam ɓe mbawa wa yahtalu bihi ala abihim ɓe jaaha ɓe pewjoya hen ɓe pewjonoya hen bam mabɓe holno ɓe poti wirude ɗum on saaha ɓe guitti wutte o kanko annabi Yusuf goram o heɓɓiti o wi ya ihwata raddu alayya qamisi atawaraw bihi dutte eyam wuttam o mi suuroro ɗum to paami to mi mojoro ɗum fa qalu ɓe keɓɓiti ɓe mbimo ud'u l-11 kawkaban wash-shamsa wal-qamara yalbasunaka wa yu'annisunaka anani kaɗo haala kamɓe mawniraɓe annabi Yusuf ɓe keɓɓitiɓe mbi Yusuf noddu koode 12 nodda nangue nodda lewru ngara ɓorninma wutte kadi jewtuma to paaɗa to ayi o windu teyam wuttamo mi suuroro ɗum
ɓe mbimo noddu koode 12 nodda nangue nodda lewru ngara ɓorninma wutte kadi ɓe jewtuma to paaɗa to anani kaɗo haala ko ni ɓe jaabimo koyɗol ngol aɓe gandi koyɗol ngol ko firti ari e habaru annabi ibrahima nde werla e jeygol o ɓoldina gacomci makko wutte makko ɓorta kanko annabi ibrahima nde o wedda e nder jeygol jibrilu addanimo wutte e nder wutteji aljanna biyeteɗo harir kanko annabi ibrahima jibrilu ɓornimo wutte o kanko annabi ibrahima e nder jeygol he keɗen gandi o werlama e nder jeygol he kono jeygol memani mum taw allah wimo allah noddi jeygol ngol ya naaru kuni bardan wa salaman ala ibrahima allah wi heema jeygol aɗa andimi min allah majjanimi aha jiyaɗam allah beddaɗo e ma o sa memimo aɗa andima majjanimi wontanmo ɓuuɓol gontanamo kisal hay hunde oto meme woto memmo e maɗa an e ɓesguma foof an jeygol kala ko ene jeeya e ma woto memmo o jiyaɗam ay ko ni ko wonto jeygol to go foof aɓe mbiya o gasi fulkuru makko fetti taw ɓe ganda jeygol ngol wontanimo ko ɓuuɓol wontanimo ko kisal ɓuranimo ni hay boowal ngal o wonno ngal allah e makko hisde e nder jeygol he kanko annabi ibrahima wona kanko noon jeheten ko annabi yusuf ko ɗum waɗi en goddata ɗo ene wawi so allah jaaɓima en garoy e qissa makko inchallahu taala ida arada allah ɗo kala ko allah tagno ari fabade annabi ibrahima kono o wi mi yaafimama yoni kam tan allah humpitiɗo alhaalam o kafa haali an su'ali alhaalam fodde andudemi allah ne andi no gonirmi ni yoni ñagademi ga goɗɗo yo ar wallaɓe kafa ilmuhu an haali an su'ali ko ni annabi ibrahima kafa ilmuhu haali an su'ali eyyi ndeke noon ko jeeɗa allah jettiɗo ma en gara qissa makko inchallahu taala foof ari walludemo so wona gueɗe ɗiɗi kanko annabi ibrahima hen gueɗel gotel alhamdulillah ko ligui wallani annabi ibrahima ari ko wuttude jeygue yo jeygue gue ɓeydo hubbude ko ɗum waɗi ligui yamira yo ware sa fi ɗum gotol mayi tan a dañi baraji temedere so laabi ɗiɗi piiɗa ɗum a dañi baraji 50 so laabi nayyi piiɗa ɗum fuɗɗi mayde a dañi baraji 25 ko ni tan yarata ha telloyi sababude kañum wallani annabi ibrahima ari ken wutte jeygol ngol kono wona ɗum jeheten ko annabi yusuf oɗo wutte noon mo annabi ibrahima ɓorninano nde o yaltata aduna kanko annabi ibrahima o ƴetti wutte on ɗon o totti ɓiyi ko biyeteɗo annabi ishaqa annabi ishaqa nde yaltata aduna ƴetti on ɗon wutte totti annabi yaquba alayhi salam annabi yaquba fadani ha yalta aduna nde won noon omo horsini annabi yusuf o ƴetti oɗo wutte o waɗi ɗum korwal halis e kanŋe o rendini o waɗi e dande annabi yusuf o ɓornini ɗum o waɗi e dande he nde ɓe beddoto annabi yusuf nder woyndu ene yaade e korwal ngal nde ɓe beddimo hankkadi o ari ha hakkude woyndu ɗo o nanti koye ɓoggol ɓe kaɓɓi e dadorde makko ɓe beddimo e woyndu he kono haadema ɓe weddademo ɓe nawrimo ko jam ha o tolni hakkude woyndu ndu ɓe goppiti ɓoggol ngol sababu nde so yani tan beela omo maaya nder woyndu alhamdulillah allah hokkimo fartange ɗum waranimo ɗon tan jibrilu ari naati e nder woyndu he itti korowal ngal feɗɗiti ngal yaltini wutte o ɓornimo woynu ndu yeyni ndu jalbi ndu leeri ma qissa oɗo wutte aroy so hawri e welede allah falamma an ja albashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira ma en garoy ɗum so tawi mawni ken ɓe ngari ene ñukkindomo
idhabu fata hassasu min yusuf wa akhi wala tayasu min rawhillah ni babiraɗo o wino ɓe ngari ñukkindademo ha nde feeñani ɓe yusuf felliti feññinande ɓe koye mabɓe babiraɗo on saaha taw ko gumɗo guiteɗe nden wi mbi tal ko oɗo wutte woni mo yusuf neldata baaba o babiraɗo watta yiide on saaha ma en garoy toon so hawri e welede Allah on saaha noon jibrilu ɓurnimo wutte o jibrilu habrimo oɗo wutti holto immi gila to annabi ibrahima ha yettiɗo te kadi neɗɗo ñawata kala ñawu mo wawi ñawde wutte o wedde e yeeso makko so wona o sella o wutti ko safara woni ɗon nde wonno o arno ko safrude baba ibrahima nder jeygol ɗum waɗi alhamdulillah nde ɓe beddimo tan o yanoyi koye dow hayre e nder ndiyam he on saaha jibril ari tan ƴettimo joƴƴinimo kanko annabi yusuf oɗo gandu biyeteɗo alhasan o wi nde annabi yusuf werla e nder jeygol e nder woyndu he woyndu ndu kala ko lammuno kala ko haɗno woyndu ndu ɓurno haadde e lammude kono woyndu ndu weeli nde o naati e woyndu he tan woyndu ndu wonti belɗam hay goto yaratano e woyndu he ala woyndu ndu yaretano Allah e mayre mettude e haadde aha on saaha noon kamɓe mawniraɓe biyeteɗo yahuda o wiyama en addanamo ñamde kono noon kala nde addi ñamde haɗata kanko annabi yusuf omo ñaama Allah ne addanamo hono ñamde immide aljanna e jaram foof jibrilu addanamo jibrilu yewtida e makko ndeysan haaɓe puɗɗi wowodirde so jibrilu immima ne yaaha tan kanko annabi yusuf wiya i holto paaɗa sa yehide mi yewete ndeysan sa yehide mi yewete tinno wota yaah kadi mi hulat saabu ko min goto woni ɗo jibrilu heɓito wiya sa huuli ga hunde tan mi haalanma ɗum ɗo ko ɗum ɗo ñangata hulol arema janngu ɗum ɗo tan ya sarihal mustasrihin wa ya gawsal mustaghithin wa ya mufarrija karbil makrubin windani sa windani ndewna hen faqad tara makani wa ta'lama hali wala yakhfa anka shay'un min amri mbiyandani jibril haali annabi yusuf kala nde huuli yo janngu ko jannguɗen ɗo ko aha woni hen tan ko famnade aha ya an paabotoɗo ya kumtowo hajuji ya guittowo mette a yiide nokkam ɗum no gonirmi ni aɗa andi alhaalam an Allah subhanahu wa taala te kadi wirnaki gama hay hunde e habaram aɗa andi de foof ɗum tan woni ɗo henna falamma qala ha yusuf nden yusuf haali kaɗo haala malaikaji piiltimo kanko annabi yusuf ɗon tan nde haali kaɗo haala ɗi jewtimo to nder woyndu to kisa wiyama ko ɗum addinamo yawde yaltude o farraja llahu anhu bi khurujihi Allah kadi yolɗinanimo yaltede makko o yalti e nder woyndu he te kadi wiyama ko e ñande o wedda nde o yalti wiyama ala o woni toon balɗe seeɗa ɗum kadi haala ko haala kewka wiyama ko balɗe tati o woni toon wiyama ko balɗe 15 o woni toon wiyama ko balɗe 12 o woni toon wiyama ala ko balɗe 7 tan o woni toon ɗum ɗo foof haalama e gonal makko toon kono ɗon tan de o jangi ɗum ɗo malaikaji piiltimo saraji makko foof ɗin mbaɗimo hakkude haɗi jewtamo on saaha noon musidɓe makko ɓe weddinoɓe nder woydu ɓe saaha foof ɓe gara ɓe ƴeewa so tawi omo wuuri walla ko mayɗo on saaha soɓe gari ndeysan nde wonno ɓe gaynata ko saraji woydu ndu hankkadin ɓe batti rende woydu ndu ngam ɓe jiiɗi humpitade beele omo wuuri walla ko mayɗo biyeteɗo yahuda o noon on saaha foof ina addanamo ñamde noddamo o nooto weddo ñamde nde samoya nder kanko annabi yusuf o hocca ñamde nde ndeysan o fuɗɗo wiidemo ñama tan o siftora bam makko o wiya habram alhaali babam o wi baba omo tampide kono ko muñal tan ɗum waɗi o ronka ñamde o joƴƴina ñamde nde lawol gotol ɗum waɗi ni ɓe beddirima e woyndu he ɓe ɓorti wutta makko kono ɓe piimo piiɗe bonɗe ɓe koynimo ɓe jiiɗino wardemo ni
ɓe jurtimo e woyndu he nden o yettima hakkude woynu mbiɗen ɓe beddimo beele so yani tan o maaya o yane dow ndiyam he on saaha Jibril ƴettimo tappoyimo banggue goɗɗo soɓe gari ɓe noddimo tan o jaaboɓe soɓe gari ɓe noddimo tan o jaaboɓe on saaha ɓe batti ƴettude kaaƴe kamɓe mawniraɓe to boowal to kaaƴe mawɗe ɓe beddo e nder woyndu he ngam yana e makko o maaya ɓe batti wadde noon on saaha noon kadi biyeteɗo Yahuda o watti haddeɓe ɗum wi onon gare gay ƴeewe ɓerde mon jorɗe ɗe ɓerde mon ɗe juuride on saaha noon alhamdulillah ko ni ɓe baddi e makko kamɓe mawniraɓe waɗi jomiraɗo subhanahu wa taala wi nder alqur'an wa awhayna ilayhi latunabbi annahum bi amrihim hadha te kadi wo hum la yash'uruna jomiraɗo wini e qur'an min mbahayi yusufu to nder woyndu to wa awhayna ilayhi min mbahayimo to nder woyndu to taw kadi ko wahyun haqiqa ko wahyu gonga e gonga omo jogui duuɓi 17 wiyama wiyama kadi ala duuɓi makko ko 1 tan timmani 15 min mbahayimo to nder woyndu to wahyu gonga e gonga taw min jiiɗi kadi ko deñude ɓerde makko o hiɓiɗo o deeƴa mamin kabru caggal hande habaru golle ɗe ɓe golli ɗe mamin kabruɓe kamɓe tawɓe tinani mamin kabru musidɓe makko ɓe caggal oɗo ñalawma hande ma ñalawma aroy mamin kabruɓe latunabbi annahum bi amrihim hadha te kadi wo hum la yash'uruna mamin kabru mawniraɓe makko ɓe alhaali golle ɗe ɓe golli ɗeɗo golle coofɗe mamin kabroyɓe caggal hande holnden Allah andi maɓe gandoy sahande Allah waɗi ɓe jiirdoy Yusuf mamin kabruɓe min gandinaɓe alhaali annabagal nana e ma an annabi Yusuf taw kamɓe ɓe gandaɗo ɓe leftanma ɗo al annabagal e waliyagal ina soomi e ma mamin kabruɓe ɗum caggal hande mamin kabruɓe ɗum alhamdulillah holde min jogori habroydeɓe ɗum to Allah wiyata wa jaa ikhwatu Yusuf fa dakhalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun ay oɗo ñande wallahi ko oɗo ñande min jogori habroydeɓe ñande ɓe garata ɓe naata Misra yidde dañƴe koɓe ñaami koɓe ñaminoye ɓesguji mabɓe Yusuf andaɓe taw kamɓe ɓe payri Yusuf ɓe gandata ɗum oɗon ñande wallahi so on saaha yontoyi mamin kabruɓe wonde sahande ɓe leftanma nde alhaali annabagal e waliyagal ne soomema taw kamɓe ala e mabɓe waɗi jomiraɗo wi wa ja'u abahum isha'an yabkun ɓe garti joni kay ɗum ɗo ko guila subaka wonno hen ɓe ñalli ha hiiri ha jamma ari ɓe ɗoofi to ladde to ɓe garti e galle he ko saaha jamma mutal nangue ɓe garti galle mabɓe waɗi jomiraɗo wi ɓe garti waktu kikiɗe to bam mabɓe ɓe gacci ko ha niɓɓiɗi beele Allah ene wawa wadde babiraɗo o jaɓanaɓe gantu mabɓe nden ɓe jettima galle annabi Yaquba ɓe puɗɗi woyde ɓeɓe gulla waɗi annabi Yaquba to woni ɗo tan nani sawtoji mabɓe o ƴenƴi kanko annabi Yaquba e koɓe gullata ɓe goyo ko o dogi o faya e mabɓe wa sa'alahum o namdiɓe habaru Yusuf fa ajabuhu bima zukira ay ɓe jaabimo ko kalɗen ɗo ko no mbiɗen ni minen de min jaadino Yusuf min mbaɗini min battini min jinno ko fijje min mbaɗani inna zahabana nastabiqu wa tarakana yusufa inna mata'ina fa akalahu dhibu te kadi an baba wa ma anta bi mu'minin lana walaw kunna sadiqin ay ɗo ɓe peeli koye mabɓe ceerno waɗi babiraɗo o nde ɓe kaari kaɗo haala babiraɗo o wiiɓe ndene hawni o ronki hay haalde ko yinno haalde ko hankadin o wayno ɗeɓɗo mumɗude ni kanko babiraɗo ɓe mbi hema baba minen min jeehiɗu min jaade Yusuf min mbaɗa dando hamin berlo kaaƴe min gaccimo ɗo ka kon amen ɗo to comci amen to min ɓooti comci amen ɗo kono faam kam boy ñaamimo ɗum raɓɓiɗani ni tan foti te kadi baba woma anta bi mu'minina te baba an a wonani gonɗinowo amen te walaw kunna sadigina hay sinno ni komin kaali koko gonga gonɗintamin ceerno ɗo de ceerno ɓe janino feewi woma anta bi mu'minina walaw kunna sadigina ɗo de ɓe tuuni koye mabɓe ceerno
an ni a wona gonɗinowo amen baba hay sinno min laatima komin gonɗuɓe ni on gonɗani noon yo a gonɗintamin sababude tuumume mo joguiɗa e amen ari e qissa noon ari e qissa alhamdulillah